kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma en jaarnima dennangal yeeɓiyankoɓe jewte men gande men ɓaleɓe e dennangal almuɓe ɓe ganduɗa ina caɓo ben hen e kala saaha ɗo noon on jii ko heewi ɗomin ndewi koye ladde yoolo mbewe min goni eɓe gonde musidɗo men miñi men denɗi men ceerno Seyif Sow mo cuuɗi meɗen Jolof mo jannoɗen e ayawoji goɗɗi kewɗi tawi koɗi ɓiɓɓe fulɓe ngala hen walla tawa jogaki kono omo yeeɓe hen no feewi ko ngolɗo noon Allah hoddi yo ara mbaddene makko yewtere wonde suka hatta wonde mawɗo so gandi hisi ko nge moƴƴi jalta hen nanalla men makko hay sen gollodani makko ko nanalla moƴƴo ko nanalla pewɗo goo ko haafis qur'ana jaɓɗo janggude no foti jangguede nde reyɗo foti rewde ɗo ɓeydi gande goɗɗe caggal ko tawe galle bamum hutori ɗum yeehi kadi woni windi yanke ha windi kono wona kamilaji ɗiɗi to banggue alqur'ana o ɗum firti ko jomum jaaɓi janggude tampani ɗum kono kadi no mbinɗen nane corona ko tiiɗani gande men ɗe o woppani ɗe o jaaɓi janggude no foti jangguede ni gam salade gandal ngal majja noon denɗi ceerno Seyif Sow ko wadde fof calmina e yeeɓiyankoɓe gande ɓaleɓe e Piindi TV. alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kulli makan ɓeyda dande noon mbiɗon gonnen koye ladde waɗi hennusu mala si ɓe joɓɓe wiya ko mata waw sarata rifaq illa alkaabati wa fadala fi lbarri walbahr wa jaala ummata sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ahla almarati fi kulli alam ثم صلاة وسلام على المصطفى رسول الحبيب الحاشمي القريشي المكي المدني وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا caggal jettuɗen Allah julden e sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam burnaɓe windere pernoɗo makka yehi Madinatul Munawwara en calmani dendagal aduna o fof no didorno tengti hen halifaɓe men diine halifaɓe men aada en calmani mawɓe men sabu koɓe ko ɗo gacci hay batte bonani hen eyyi sabu so tawi en mbawi wurde enen fulɓe taw heɗen kula mbawen wurde e tranquillité mbawen wurde e jaam ma taw ko mawɓe men gaccini men ko kutorɗen ɗum addani men wurde e dow jaam ɗum addani men dañɗen kadine dañal men daɗi kadine waddi hen kisal kadine Abou Samba Diop mi salminima no fewi kadine mi juurimama mi weltima kadine e jiidugol meɗen sa meɗi andi han sen jiidini ko nafoore tan yaltat hen jarama yaltat hen kamoƴo Seydi Sow jogui caméra ko Mansour Sow lolɗo ceerdo haade men arde ɓuwano ko gonga a haali joni onon sukaɓe saliɓe o gandeɗe majjum gonne ko lekki sa honima jiyata ko sabbundu ko heewi no haale sabbundu ko kalantamin sabbundu to banggue gande men fina tawa e hande sabbudu caggalal fulɓe ɓe noɓe sabbudu caggalal ene heewi fayida bawɗo hen won sande saba sondu fewni ɗum ko waɗi ɗum suuru muɗum suurare ko hen yaltata yaha boowal ɗaɓɓa ñamde addana ɓiɓɓe muɗum cuuro eyyi sabbude caggalal ene wawi fewnede waɗe haɗa uro pour en commerçant o daña yimɓe an jeeyowo o sabbude caggalal kadine ene wawi fewnede moƴƴine bangal suurade ɓesgu e nder galle sabu ɓesgu so suuraki moƴƴani eyyi sabbude caggalal ene fewne
pour ɓesgu ndenta jogo ɓiɗɗo gonɗo caggal leydi ene yalta ene yara sangara ene yalta ene waɗa goɗɗum e goɗɗum taw ɗum welani no wujje ɗum haɗa ɓe wawi jaafo konngol ngol haɗa wawi wallede hen to batte sabbude caggalal fewnenɗa e duwaw mo ganduɗa o ɗum foof ɗum tawatama hen ma ɓesgu ma suuro maɓe mo nanan kala ko kalanɗa ɗumen maɓe mbaɗ kadi ne maɓe keɓ saabu sabbude caggalal ɓalwani ina ranwi teki ko kalɗa e muccite ko kalɗa hen ko gandal danewal te minen kadi awoɓe amin kuuto mucciteki an to banggue wittoji ma dendi to banggue wittoji ma holko mbawɗa famnude men e ko wiyete ko hono o mucciteki mbaki ni muccitoki ina heewi fayidaji sande gonde e nder muccitoki saabu muccitoki ina heewi façon ngaji no waɗirte eno liggorte ɗum muccitoki no heewi hen muccitoki haɗa ara muccitoki taw ko muccitoki saare hollorde putki e saare hollorde eyyi haɗa ara e muccitoki wonki e dow wande muccitoki e dow wande haɗa ara muccitoki wonki e laabi ɗiɗi certuɗi laabi certuɗi boli certuɗi e boli certuɗi haɗa ara e muccitoki taw ene ɓaggadiri e lekki wokki wokki takkude mum eyyi hen mucciteki fofof ene woodi ko yahata kala hen muccitoki ene woodi ko yahata so tawi ko muccitoki wonke saare hollorde yahata ko neɗɗo o mo ganduɗa o ɗo ɗo liggoto koko heewi yimɓe tan heewi yimɓe tawa kam wona neɗɗo mo ganduɗa o ko joom hoodere e nder ɓen yimɓe ardo ɗumen ko kino liggoyante eyyi ene woodi muccitoki wonki e dow wande kin ɗon ko neɗɗo mo ganduɗa o ari finci nokku muɗum siko place muɗum it hay goto siwa andum yiɗi o yiɗa pour yo ande on ko kin motteki liggoyante ko yimɓe ganda ɗo woni nga e makko eyyi ene woodi muccitoki kadi ne wonki e dow lawol ene liggere neɗɗo jiɗɗo dañ marché hunde manam état o neni tottira marché naggam an ingénieur o jiɗamo hebde jiɗamo hebde foni ko passation de marché siɓe pondirta ko aɗa jogui projet laamu yalti ɗi hebde hen kin ko ɗum liggorte eyyi ɗum ko liggi walla jiiɗa an hoorema immade e nokku jaaha nokku mana immade e place tokoso mo gonɗoɗa o ɓeydoɗa eyyi nden ɗum foof muccitoki dal ene heewi ene woodi no ɗaɓɓirte ene woodi sa ɗum yiilo hono mbata e hono jahirta e hoko nawata muccitoki ene woodi yettode leƴƴe dal ene heewi fayida gonɗo hen mbimami ko lekki enen goni ɓe ganda lekki saabu touba ko ene etta lekki moƴƴinaki rewna ɗum e laboratoire nahna ɗum e nder pharmacie jaaha hôpital docteur o rara hoorema muusa windanma ordonnance jaaha cooda gooɓa ceɓora enen fulɓe noon en ngala on moyen eɗen dañɗen ko gande men taneɓe men etta lekki natda e nder leket walla jatoɗa lekki salali mouhammed walali mouhammad naggam e naggam colli ndiwi juuro ka colli konon daw ɓoto abou samba diop kam woni malayka wuura kam woni jidneji ladde ñife gueta mon ɗaɗon yewta ko ɗin programme uji jatuji ɗin ɗum arabe wiyata ilmul muhtabariya ko ɗum fulɓe kutorto waɗa kala ko yiɗi wadde tubako o noon eto ɗum nan ɗum e laboratoire enen ɓe ngala laboratoire enen joguiɗen ko mawɓe men goni laboratoire uji meɗen leƴƴe koko waɗi fayida ala ko lekki hori lekki ne wawi tawde neɗɗo mo ganduɗa o wawa dañde hay hunde wona kayit muɗum wona jawdi muɗum wona kalis muɗum wona hay ndega lekki etta on neɗɗo watta ɗum lamɗo ayi no neɗɗo sakkorto nder less lekki daña ɓuuɓri ko noon lotorta lekki daña ɓuuɓri e namdal saabu min mi andanamo no fewi ko nanal wonno hakkude meɗen kono komi jawo jolof e komi jawo e salum he won musidɗo goto wi won kilifa goto men no ƴettudema nawma goye mumen walla neliya ara nde yima nde yawi wi wona oɗo sohluno caggal muɗum bandu men jaggi ɗum mbawde ɗum gollodir ɗon yii ko ɓuuri ko yiyanno ko ñande garɗa jamma neɗɗo o yiima wi wona o cikkanomi holno ɗum wayema on jamma eyyi wayi no wayi am tan ko majjuɗo ni saabu Allah gollodirta ko kurko eyyi waɗi jimowo goto wiide fa kullu man badara waqta sihari ilal huda istaraha waqta al kibari wi ko janggo jaam sa woni mawɗo gona mawɗo barkinɗo
ayi ɓe weliyaɓe ɓe nanata seerenɓe men ɓe kala mo jiiɗa ina ɗo moƴƴi nde woni korko nde moƴƴi nde woni korko nde l'islam sukki ɗum sohli ɗum nde woni korko nde gandal sohli ɗum kala ko jiiɗa aduna ko cukago wawi wadde hono ɗum ngu ceernugu yimɓe ɓe gonata heɓe du'anno yimɓe ɗum ko kurko wawi ɗum eyyi wadde ande ɗum ndo mettanima ɗum mettanimi sabu meɗen anduno simin gollandiri tan hanti o nattat yawde nde goldirɗon ɗo hoko foti hen fof c'est bon haɗa andi annabi sallah alih sallam ari Allah anneli ɗum ko ina woni korko en mbadde oɗo korko saftini amen hoyni amen no nodda ina yenna Allahji amen nde haɗani mission omo yiɗno yawtin mo yawti Allah jogui gueɗal muɗum o waɗata gueɗal ngal ko ɗo wela ɗo ɗo weeli ɗum ɗo eɗo wela ɗo ɗon waɗata gueɗal muɗum kam Allah subhanahu wa taala ko kona ɗum ko to diwan Casamance mi nani yewdama toon haareji mawɗi caggal nde garɗa tawɗa nayyi fulɓe ne kona yimɓe ne ɓuuri ɗumen doole duppi cuuɗi mumen jeeyi ɗumen gandal woodi ko mbaɗanɗa ɗumen ko wutti haaji ɗon jokkodiri holto jangguɗa ngal gandal eyyi Sinthiou Ama Samba wonno Casamance na mbiɗa salmini ɗumen à parentage saabu ene woodi fulɓe hoɗɓe toon gam endan wongo eyyi ene woodi fulɓe hoɗɓe toon e nder yimɓe e nder leƴƴi goɗɗi toujours heɓe jeeye doole e batte gandal ɗum tagui saaha foof mi wiye Sénégal sahaji mbadde Mali walla Casamance walla naggam isi o Jolof o Koya ko woni ko hen gandal ndekuɗo ɗum woni e nder Afrique walla o yantalo walla Fouta amen min kam min goppi gande amen min goppinama ha laaɓi wiyama na haami min batti dogde emin jiilo leyɗele goɗɗe ko woni ko nde ladde ko mawɓe meɗen jogui ko Ceerno Abou jogui ɗum e nder Afrique on ala eyyi aɗa haalno Casamance holno kebloɗa nden ha dañ ɗo kalɗa inde wongo joni eyyi hunde nde kam ko noon tan wayi haɗa nde wona heɗum foof haalate eyyi kono yo goyumen hare weeɓani simtu eyyi e so noon ɓe jawino kam ɓe jawino heɓene e so noon woodi koɓe jii haalde hoore mum weeɓani haalde hoore mum weeɓani neɗɗo haalata hoore mum so ɗum surtout sa haɓama neɗɗo ha mbawɗa ɗum sa haali o ata ka a damorto ɗum Allah yaltina barke o gonɗo hen iyasu billahi o ussila ma fi suduri kala mo fii becce tan sa renaki jaaha lesdi heewi liggotoɓe yiɗɓe jawdi ko gollal mumen a yoɓat tan mbaɗanma kono gondaka leñol gondaka pulagu waɓene ma ina mbaɗa so tawi fulɓe ne tooña mbaɗa jawdi mumen hen so tawi ko laamu jaltin so ñawdal men mbaɗa tawa namnaki hay batte ɗum koye galle bama jangguɗa ɗum walla ko an tan ko kiramma way noon ko galle babam janggumi ɗum haɗa andi fulɓe joni tan laamu wattinar galleji fulɓe eyyi idan fulɓe heɓe mbaɗanno ñawdoje e nder galleji mumen ha laamu natata nder galleji mumen fulɓe ko joni cuusi laamu ɗum tagui hay fulɓe heeɓe toon esi ɗumin seeɗa sabu ɓe jawani hay janggoy sabu ɓe gumana ɗin programme uji surtout batte laamu ɗin haareji noon ha foof nani e nder cuuɗi men eyyi to banggue ƴewle mboɗo andi yewta men nde woɗɗoyi technicien wenane yewta nde woɗɗoyi to banggue ƴewle ina kewi no fewi haajuji ɓurɗi mawnude dañƴa hen wuule ɗi nde ɗi gadda e ma nde kutoɗa ko ƴewgal to banggue lassa gwana walla kutoɗa koto banggue ɓulli ramli e ko nandi hen haɗa andi ƴewle ko ɗiɗi tan ha tati ɗum ko listegar kulɗo Allah dewowo Allah janggowo Alquran wawi ɗum ɗum ko ramle jangguɗo jeeyi ko dame tan ɗum ko ƴewgal lesdi ko toɓɓe annabi Idris adduno handon ɗen ɗum enen mawɓe enen fulɓe toɓɓa guisani darna guisani kalna jumum haaju mum tawa ko woni ko hen ittatako kalna ɗum ko yewti ko eko wurata ko joni eko aroyta ko tawa ndiga koye ittoto hen kalna ɗum hono waɗata ha yalta hen ɗum woni neɗɗo noon kam a wawa ɗum duwana si wona a ƴewnat ɗum isi min ɓuurmi hew waɗ ko toɓɓere lesdi nde hande ko tagi neɗɗo winda ko lesdi ko lesdi ñamata ko lesdi yarata ko lesdi yahata si maayi ko lesdi ruptoto sa yiiɗi ƴewan tan ƴewan ɗum lesdi jagga ɗum lesdi yeeɓiyankoɓe Piindi TV gonɗen koye dawal men cakkital ceerno ɗo de ɗo jooɗen ko ɗo beyɗi e baali ɗi jarno nani ko ɗo kadi baaɗi ɗi tellino nani ko ɗo kadi nayyi ɗi telloto en gari ɗo e wendu he wonko cifinɗa e wendu ndu wonko ɓoy sifede e wendu ndu to banggue golle heƴata yewta wotere kono wonko mbaɗɗa ɗo joni ko ndendinɗa ɗo ko hol kañum e holko ɗum nafata eyyi aɗa andi hunde foof yo jar ɗum gandal ha yo jar ɗum saabu sa yi mawɓe men
ɓe mbawno hutorade waɗi gande koɓe honnoɓe ladde ha pare ɓe cawrini gandal ɓe kodde nder ladde ɓe gandi ladde nde ɓe coftani gandal saba en wendu heedi men keeci ndiyam ala ko ala hen Allah wima ko waja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayyin afala yu'minun ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayyin afala yu'minun joyno heɗan pewnanno lotngal gotngal ɗum ko umuji e ñojjunoji si neɗɗo humama ñoƴƴina ligga waɗa ko woni fof e aduna muɗum horti dañ soki on garamuji mum fof jakki ko ndi ɗum ɗo ɗownante goɗo fello si fewnana a zéro artata programme uji mum fof newoto kala ko yiiɗi aduna o dañat ɗum noon ceerno no mbiɗen ni nanen kalin haala guiye koyno guiye mucciteki kamɓe kewɗe guiyeɗe no ko jaara koɗe nafata eyyi ɗeɗo guiyeɗe Allah holluma an ko 113 woni ɗo ɗum ko limore haade badar en fof en ganno badar kam eɗen mbawno enen julɓe ɗum ɗo si ɗum yani si neɗɗo yani heɗum gaño si ɗum yani e neɗɗo ɗum gaño wadde ɗum ça veut dire que an o kutorto ɗum kala ko wondoma ittu kala ko wondoma e daɓari ma ittu kadin tawi ko musulay sa ɗum lootima ndiga ko neɗɗo wawima hay so tawi ka jeɗɗo suuɗade sa lootima ɗum cuuɗo hay goto wontama yi a jarama haɗa wawi rew hakkude aéroport jahbole jaalalma a jarama ɗo famnima ko kamɓe kewɗe goni hen kamɓe ɗe fof so limoyama on 300 ko nande ko fawi ko woni hen to banggue ngal ɗo lool ngal hol balɗe foti lootte holko ngal woɗi haade mi uddude yettande eyyi ngal ɗo loot ngal ɓuuri hew ngal lootete ko lawol gotol lawol gotol ngal ɓuuri hew lootede sa lottima tan gasi noon ceerno Cherif Sow yewta nde waɗi fayida Allah jarama a haalni min komin gandano holli min ko heewi kono noon haade lampa kani ina jooɗi lampa no hutano ko ɓooyi joni natti hutorade kañum ko hutorto e golle men joni eyyi haɗa andi lampa joni hutorto e golle meɗen ko guila adana mawɓe ɓe baddiretno lampo e lohle men a waɗi lohle ko ɗum lohle dañal surtout bani lampa fa gila ko ɓooyi wonɗo kaɗo lampa ko Allah holluma ka ƴewirte ko lotngal alkulle jawdi eyyi joni comme han haɗa ƴeewo e lekki alkulle jawdi ha ɗum lewora lewru ndu sin tolnima balɗe 15 mbaɗa comci ma ɓurɗi kuɓɓa lampa ɓa jokkoɗa jonggo ma jaaha ɗaɓɓoya conde lekki ki sa ɗaɓɓi lekki ki ha parɗa sikki fewnama kuɓɓa lampa o mbaɗa nder comme no lampa huɓɓiri ni noon jomum huɓɓirte to noon jomum huɓɓirte kala ko jiiɗa tan ko teskoyoɗa a jarama ceerno Cherif Sow haalama waɗi fayida yiyama ha heewi e holko ngol battanotoɗa famde bandiraɓe yeeɓoɓe Ayaw Piindi TV joni haɗa andi ɗum ɗo kadi ko lotngal mangal surtout yatin gonɗo ɗo Hawatin Souleymane gombay cubal no suuɗu memde ene suuti memde ɗum ngo lotngal mangal ayi ɗum nene ayi ɗum ɗo aɗum Hawatin Souleymane ko jeeɗiɗi yeeɓiyankoɓe Piindi TV ene wayno ko ɗum woni komin gaddanno on hannde o e musidɗo men ceerno Cherif Sow sukata banggue duuɓi mawɗo banggue haqqille on jii ko waɗi ko heddi ko heewi ha heewi ko maynoɗa bandiraɓe eyyi affaire o ko heddi ko ina heewi ha no feewi mimi affaire o ko heddi ko ina heewi ha no feewi fayɗo fof kejjata e bame lekki woto ko yimɓe heeɓe hen mbawi daroɓe lay hen ɗo ha ɓawa janggo jarama noon en uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma